bandirabe yebi yankobe jaogo tv sikuala so tayun yi odo image on gendi kadi jaogo tv ari e mbadi mudum kono kadi so tayun yi odo visage wala ngodo ayao odon kettini odo neddo no feewi e sen mon biteedo jaogo tv waden pami odo ko Mamadou Issa Nia ko professeur mathématique kono kadi ko premier adjoint maire de la commune de Horkodjere ko suko toko so to bangi duubi kono ko mawdo to bangi golle ko dum woni sababu kala saha nde besngu diwan bo matam dillini programme uji baadi ni gila sport ha culture e ko nande mum serani o mo siftre din don nyalawmaaji nde won non sayi neddo ene siftre kala e saha ko kanyum siftorto hore mum aduna ko wadi wadi e hali hali golle ngado hala hala wattindo halede non farba demba salli sek wi dum non bandirabe wadde en paami ko gollade gollono leñol mum tan woni gonga kono neddo kadi so tawi ene nyaaji yo nyaaj e bandumen ko adi ndada mujju ya e jananbe bandirabe mujju jiide fotu bande en njaada e mun ko don ngardata ko don jodata ko dum woni sababu odo suko togo sande kadi jeunesse mo horko jere wadi programme baddo fayide no fi hakkul mabbe na lanke biite do babs ko dum woni sababu be mbadi mo parene odo programme en jiwarde delegation timmudu kam e cuddide makko e sehilabe makko gila hanki taw wona hande bandirabe ene heewi faggotobe sehilabe hesbe ngacce yibbe be dum don non wona indimaagu jiya Allah dandi hen Mamadou Issa Nia ko dum woni sababu jaogo tv ari 12 demo odo jamma ngam wadde no wadanno ngam rendude makko golle de ngardini dum ha ngarda kettoden delegation Mamadou Issa Nia micro jaogo tv assalamu alaikum bandirabe seyla calbini mi njurin mi ngardo ko e programme adjoint maire amen Mamadou Issa Nia sukaabe senes hor kajere jogi nyalamu teddungal teddire mo kanko be mbadi pare programme so tayi non maire ma teddinirama gadal hokkama gadal anna umur ndewaye mudu ndusadu be jamma pulaagu jamma baddo fayide ko jamma teddungal so pulaagu ummi maran kala do doddi min noto surtout ba hadi noddi monsieur le maire amen ene yaha ene yaade jammo mi jaade makko gelene wuli haani buubi la jaara mo jaara bandiraabe en calminaama hande ko jamma Mamadou Issa Nia afu yumune baamun kadi ko bella maran so tawi o wadama pare do geleji biram demba do ko weltare tan ngari hay probleme goro alda bibi wurungo kado alda e bandiraamo be dum tagi min badi pellital hande min gummi rewde ma ngari ko jardo rewede ko neddo tinnido tinnido sagara mojjo mo hun munala dum tagi so ummi maran min dewan tiagal mo kadi min jiyam ko ranko mojjere min jiyam ko ranko faydaagal min jiyam ko ranko jokkerendam e ho woni ko nangi hen ha tidi amin nyaago Allah tan juudde balde mo juudde battane da Allah juunar dum ha juura kadi yo juuddu hen balde yo so am ko japtamo ko weltaar no fee parce que so wadam hunde bayno ko min fo badani ko wurngo fo wadani min beltimen assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaikum bandirabe assalamu alaikum yebobe jaogo tv on calminama on juurama on beltanama no fee no fee vraiment ko weltaare mawnde hande wonani min arde wadde accompagner wala je jogade fartenge jeede délégation mo ganduda kay ko délégation parrain jamma hande o e o concert mo ganduda ko concert patam lamo baddo dum organiser woni jeunesse de Horkodjere en beltinime be do passage en calmini be vraiment Sulu beni min garde ko délégation premier adjoint au maire woni Mamadou Issa Nia on ko bangé gor bangé kedido ko gidjam minen pitti minen mawnidi ko min hoddibe min medani hay gor medani wiide yiter goddo ne non wodi vraiment ko respect woni hakkunda men so tawi Allah wadi min gummi mi Dakar min tawtaram hono ko wayni min bay tan ko bornade pada men min jagga hen min dewe hen parce que Mamadou Issa Nia ko neddo
do multidimensionnel ko zone mo ganduda zone intègre zone jidde développement sa yi parrainage uji di o mo wadé hen ciblé e de ngandi kadi wona odo tan gallo bol o mo wowi dum o bol biram kadi c'est très historique tawi kanko wada me hen kadi o ari o arti e de mbay wiide ko golle makko bad non kadi e de ngandi ko zone o mo andi engagement gonde heno e ko ingrédient ji gonde e der zone est li donc ko dum gandanda hore ma wonani min fierté mawdo wadde mo accompagner e odo délégation patam lamo mo ganduda mi wawa limtude dum maret sal sat nena saram do ko gawla men minim pidji gel ko min sukabe e vraiment kambe fofa bendo mi wa limtude donc ko weltare han en gros weltare monde monde woni nimi arde wadde accompagner e tawterede odo bare wala odo soirée mo ganduda hore ma ko bax jogor fiji do ene kadi ko gidjam wada parrainé vraiment c'est une fierté mamadi sa non en gala gable makko ko neddo mojo en plus ko jiddo jeunesse wadi golle makko ko heewi e participation makko kewde e der jeunesse mo orke jen donc bidi way wiide jeunesse orke jen aussi ciumani ko toddi mo ko comparer non do ta min bawara haade min bas journade bidandi ko haalo be kadi ne keewi jallo min beltani mam aussi e dernement non assalamu alaikum rahmatullah assalamu alaikum musibbe teddube ngendi yankobe yontabe afrique yontabe leydi senegal jamal hire modon sikala ko en direct gonden do e concert men mo ganduda ko concert baddo fayida taw kadi ko senes mo horkojere wadi dum organiser kono kadi allah hokkibe fartangi wawde subade arjelo maire cukulel toxel cenganangel cegineji kangene ngatire yontabe hono mamadou isa nya bobo jom jamanu min bima seydi nya so tawi non allah hokkima fartangi wonde adjelo maire taw kadi aussi ndewda koy premier caisseur l'assemblée nationale coordinateur département kanel maire commune mo horkojere député à l'assemblée nationale mais ci ko dum ko labde bandu tigi wadata non mamadou isa min bima délégation wadi fayitu no fewi sabu en bawa kontude ko ummi hande e horkojere tugane ma ho gasambiri fay aynimaadi fay bousiyabe fay wali jala dendangal gure takkide sarade kala mo be ganduda beedo ko yaadi be daawdo Moussa malal baydi Moussa mojjo neene geddaado welo kosam kambe fof be ngari ñagane mon Allah mo jere wiide on jamma hande o ko jamma e der jammaaji sabu dum ko jamma kulel keccel bobo jam jamaani kecco laabo juude eewa minen awlube non hamin mbiya cukulel to laabi juude ñamdara koye mawɓe hono Mamadou Issa mojjo nen Dieynaba Hammadi mo dullaani Hammadi kadi baddiiɗo Hammadi jamma hande o amin beldi no feewi nde non ko action et frame action maire yonta ene wada pare do e der wuro bamun ene wada pare do e der wuro yumun sabu biddo so jibinama ko yumune bamun fo pore mudum kanko koyde makko nay fon mem de leydi ne wonno ko garme e wakali ko hokka do ko hokka ko wawani hokka ko wawani nde wonnon ɓe mbi so mbi neɗɗo jibinama e gesa jabbe rosirama bine gara so lammine haani bammakko heeɓino ngalɗo gueɗal e nder ngoɗo wuuro waɗi mission mum ha timmi kankono yo Allah hokkumo rewde e felo bammakko he eywa Mamadou Issa noon ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo moƴƴo Allah ne waddi min gila ala no min poti min jangidi école gila seyi ha sem gila nden ha joni hay hunde ala hen ko change ewa ɓe mbi cehilagal dimo e gawɗo so juuri tan ko dimo jaaɓi Allah ne weela kono gongo ne tawa eyi minen fo hamin belti eywa min mi awani yaade e ɗiɗo pijirloji kono noon hunde fof koko dilli fo wonko dillini ɗum eywa Mamadou Issa ne jari ɗum eywa hamin ñagonoma Allah moƴƴere kadi minen fo min belti jamma hande o
Assalamualaikum salmi ono fo assalamualaikum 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 bandirabe on calbina mon juram batnam hande commune arbe do concert gardugol mamoudou isa nya premier adjoint maire de la commune de orcojere so tay min gari do hande hamin belti sa yi minen hande to min tolni do hande hamin bala joda de concert ko sababu ne mamoudou isa nya non e hal sinno wiino mo yomin gondo en haatima balde tari hamin jodi min danaki ene jarani min sabu dum minen mamoudou isa nya non woni premier adjoint au maire ala fo ko suudi min e aduna ala fo ko rokkani min aduna et puis commune o yi hen hore mudum département o yi hen hore mudum ngandanda hore ma minen horko jernabe commune orko jer aussi min yi hen ko yamen ko cugulel tokusel ge hewani dubi de ko cugulel keccel ngandanda hore ma kewdo hakile kewdo nedi kadi min beltini won feewi amin beltini madame makko jenabu nya amin beltini dendangal bandirabe do fof amin non amin do jodi e estado amin padi ha chanteur ara kadi amin bay wondo ha jangu weltar tan kalko min bi amin kala min jubar ko amin gon koy weltar no feen feewi kay jammo ne wari pay kadi en garde delegation bande pay wonnon sen bel ambient delegation min kadi jeya koy jeya ko jeunesse or kadi wonnon delegation fo ko jeunu jimi kadi ko delegation jaaj lum tiido kala porno ardo hande mo dañane ardo enen so tay jeunesse or kadi wadi en pare mon antenne ko gattar modi kon non ko der sen ko er jeede enu ko men woron parenage ko sen bela ma bien ko ni baba hal sababu ni bela mo mbiri hewi wadere parenage sen bela mbiya hay andu hin gummi toto bawon kono mbiri hewi wi kadi aussi kono modo jam ngeban kon no stewi wuro jeune wuro fof rendi limbir jogi activité wodo activité badde fay kadi won min parain ko an dum mbawa mi ko weltare e nangirdu dum tudi sap dum kadi woni ko itimi Dakar hado gonnum ko activité won ko nono ham Dakar bien sûr ko tang programme ju goddi min bi mi samedi hande o tan kam do mi taw tre jammo tam ene mi rutta be tudungal ngal won non mana hunde wem sem welam kadi mi wi kala ko mbaw mi wadde hen ko seeda e ko jimmi wadde ko kala ko mbaw mi wadde sem welam bi ko yaw ko mi jawd won non mbiri damini to ha yes bien sûr wadande jeunesse o bien sûr fodde mawni dum non ko ner darna mi woni kadi Allah wari kadi jatta ma dum bo kadi yanti hen non ndem ran jatta ma ko ma sha Allah mi baba mi yidi halde kunguri kewdi kono bi jogi cedele ile kiidi yis wala mbiya gila hanki fodde mbelam mu jogi e nyalom arde non delegation timudu non bi mi nanni te wi ko jenu mais aussi ko bien sûr ko pandirab mi aussi zeta ma ko siglab non zeta ma mbi en tan ko dum belam mi arto hen non do ha yes inshallah to bangé bien sûr beydar ya ñade jam he inshallah
jaramu jarama tawturanum on don program non banmin debbu teddudu biteddu Coumba Sana Mbaye debbu mo hawre noy beltino de dangal bandabe fo jokke yebbe Diaogu TV jokkon wadde abonnement.